kitu tamu jam broadcast sanki tadi jika kisudun di Faransa tamu tercepat di taji FU. Assalamu alaikum jigo am jirito sautul injila e barkamada isa injauta diga wulinde Allah wulinde Allah gwebi nanugu ama ndi huwata tule mbadai kundi hande ini injauta do wulinde jae ni anda noi nan tato ayahi hago mo atami o andima nilbo o yami andama ume detere alla wii do hana kaa gandume o wiata mi andama detere senide famtini en do hala kaa gamadu hami jangana en gam ha nani